Jam waale mon, banndiraaɓe musidɓe hettiyankooɓe Damga TV. Hannde eɗen e hoore jaayndeeji men, eɗen puɗɗoro jaaynde L'Indépendant. L'Indépendant kañum haali ko e désignation du candidat de la mouvance présidentielle à l'élection présidentielle 2024. Jour décisif pour Benno. O wi ko pour élection présidentielle 2024, ko hannde woni ñalawma mawɗo mo ngannduɗaa pour Benno Bokk Yaakaar. Par ce que hannde kamɓe leaderuuji conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar, haɓe jogii seppo mawngo mo ɓe mbaɗata toon to Palais de la République. Haa jooni eɗen ngarta e journal L'Indépendant, kañum ne haalata koye interdiction manifestation o mo ngannduɗaa keewɗo waɗeede e ɗiɗo temps uji fof, manifestation ngaji ne mbaɗe interdit. F24 nak waɗi appelé à la jeunesse pour ɓe ngarta e ko wiyetee daraade ngam semmbinde darnde maɓɓe. Haa jooni eɗen e journal 24 Heures, kañum ne kadi hucci koye ngannduɗaa ko candidature Macky Sall mo foti suɓaade o. Qui va se prendre une veste? Hol keɓoowo o comcol ngol Macky Sall ɓorno woni ardaade Benno Bokk Yaakaar walla APR? Ko hannde ñalawma ɗum anndetee. F24 kañum ne haa jooni journal ngal arti waɗi décrété ko wiyetee concert de casserole dimanche o. F24 décrète un dimanche de tous les bruits. F24 dimanche oɗo ɓe nganni waɗde ko wiyetee concert de casserole ngam hebbinde dille. Ɗi e jaaynde men 24 Heures. Jaaynde men 24 Heures kañum ne arti koye o mo ngannduɗaa ko kañum woni Aliou Tine. Aliou Tine, le Sénégal est dans une situation de régime d'exception, dénonce Aliou Tine. O wi Sénégal hannde, darnde nde woni nde ko huunde nde ngannduɗaa hulɓindiinde. A yiɗat waɗde manifestation mbaɗeɗaa interdit. Haa jooni eɗen keddi e journal L'Observateur. Journal L'Observateur kañum ne haali koye Macky Sall. Macky Sall, une autorité en souffrance. Les gens ont moins peur d'un président qui partira dans 5 mois, jour de délivrance à Benno. O wi Macky Sall ko gardiiɗo ngannduɗaa, mawɗo gonɗo e tampere. O wi Sénégal ine ɗamini ɗo e lebbi 4 heɓde ngannduɗaa président biiɗo kañum koko yaltata e élection oɗo. Hannde noon woni jour mawɗo pour ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni candidat ji Benno Bokk Yaakaar. Haa jooni eɗen keddi e journal mo ngannduɗaa ko Sud Quotidien, haali koye désignation de candidat à la présidentielle 2024. Samedi de vérité, Macky Sall face à un choix risqué. O wi Macky Sall, hannde woni samedi ñalawma goonga. Macky Sall ene woni e caɗeele ngannduɗaa ko caɗeele mawɗe, par ce que won choix ji ɗi o waɗata ne waawi addandam caɗeele. Haa jooni eɗen keddi e journal Sud Quotidien fayi koye oɗo manifestation mo ngannduɗaa mbaɗaaɗo interdire, F24. O wi F24 se rabat sur le bruit dimanche. F24 ruttiti koye concert mo casserole. Ko ɗum journal o haali. Eɗen kaala kadi e jooni Sud Quotidien ko faati e éliminatoire CAN 2023. O wi les Lions A pour finir le job. Lion A kañum hawrata e Rwanda samedi hannde o, ko hannde ɓe ngaynata golle ɗe. Haa jooni eɗen toon to ngannduɗaa ko Gabon. Le président de la transition reconduit les anciens cadres du régime Bongo pour former son équipe. Omo ngannduɗaa ko président transition, o artiri ɓe ɓe ngannduɗaa ko wonnooɓe e laamu Gabon pour waawde waɗde former équipe makko mo ngannduɗaa mone waawa liggaade toon to Gabon. Iɗen keddi kadi e journal L'Indépendant. On ne kañum ne arti koye affaire rencontre mo Benno Bokk Yaakaar waɗata hannde Palais ngam suɓaade hol poɗɗo wonde candidat maɓɓe. Ɓe mbi ko jour décisif pour Benno. Ñalawma mawɗo. La grande conférence des leaders de la coalition élargie à d'autres membres et structures affiliées convoquée ce samedi au Palais de la République. Va-t-on vers une implosion ou vers candidat consensuel? L'APR appelle à l'unité. O wi APR hannde e vraiment haɓe ngoni e caɗeele mawɗe ko faatude e ko wiyetee choix de candidat. Est-ce que APR fusat walla fusata, walla ko candidat mo ngannduɗaa ko candidat consensuel? E jaaynde Tribune Sport ko faate CAN 2025 et 2027. Les hôtes seront connus officiellement le 27 septembre 2023. O wi ɓe ɓe ngannduɗaa ko yimɓe heftinaaɓe foɓɓe yaade oɗo qualification d'Afrique. O wi ɓe nganndete officiellement ko le 27 septembre, 27 lewru ngonɗen ndu. Haa jooni en keddi e sport, Tribune Sport. O wi qualification CAN 2024, le Mali facile contre le Soudan du Sud, le Burkina accroché par l'Eswatini. O wi ɓe ɓe ngannduɗaa Mali o heɓi ko équipe beeɓɗo woni Soudan du Sud, Burkina Faso kañum ne aussi waɗe hawritte koye ɓe ɓe ngannduɗaa ko Eswatini. tini. Eɗen keddi e jaaynde men Sunu Lamba. Sunu Lamba kañum ne hannde dawri ko omo ngannduɗaa ko Siteu en mission commando. Siteu en mission commando. Siteu koye mission mawɗo dariiɗo hannde ko fate ko wiyetee mission commando, neɗɗo borom doole. Eɗen ngarta e Modou Lo. Modou Lo révèle ses ambitions. Je veux quitter l'arène avec la couronne. Modou Lo wi kañum ne ene yiɗi woppude ko wiyetee lamba, sippiro, mais yiɗi ko yaadude e titre mum woni roi des arènes. O wi, je tiens mille fois plus à ce combat. Combat makko ma o nanngu ɗum fodde laabi 1000. Haa jooni eɗen keddi e Rewmi Quotidien, kañum ne haa arti haalde koye désignation du candidat de Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba walla Mohamed Boun Abdallah Dionne. Amadou Ba en pole position, Mohamed Boun Abdallah Dionne en pole outsider. O wi Amadou Ba koye pole ngannduɗaa peewɗo woni, position mawɗo woni. O wi o mo ngannduɗaa ko Ahmed Boun Abdallah Dionne, journal ngal haaɗi koye outsider, woni neɗɗo mo ngannduɗaa ko jaltinanooɗo, mais Amadou Ba nene e gouvernement he, ko ɗum woni ɗon. O wi kadi haa jooni Rewmi haalata, o wi l'État du Sénégal, remaniement du gouvernement ce week-end. O wi État du Sénégal pour changegol gouvernement o e yontere aron ɗe, yen cabbo ɗum ko huunde nde ngannduɗaa waɗoore. Haa jooni eɗen keddi Stade, Stade Quotidien des Sports. O wi le bal des Lions à Khoy. O wi ɓe ɓe ngannduɗaa ko foɓɓe hawrude e Rwanda hannde 19 heures woni Lion A o, ɓe njettiima, ɓe ndariima. Haa jooni eɗen payi eɓe ngannduɗaa ko kañum woni match men e Algérie, ko Sabali à droite, e ɓe ɓe ngannduɗaa ko Abdallah Ndour pour inquiéter Jacob à gauche. Ko ɗum woni ko journal ngal haalani en, ɗum woni hoore jaayndeeji men hannde e ɗemngal Pulaar. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yo Allah hokku men ñallude jam, altine, so Allahu Laamɗo o jaɓi.